Cette fois-ci ñu woo suñu mbokk Haalpulaar yi ñu ñëw ci kàllaama boobu ñu fas yéene ñu wax itam ci Imam Al Mahdi Seydi Sileye Ndiaye ñu ngi koy woo moom mooy poser question ki nga xam ne nag mooy xalifa Cheikh Djiby Ndiadé mu fas yéene def prestation ñu ngi leen di dalal. caggal yettude Allah kame juulde ha e juurade nelaɗo makko tedduɗo kono Seydi Ahmad sallllahu alayhi wa sallam eɗen juuro ceerno men hono mawlana Aboul Abbas Cheikh Ahmad ibnu Mouhammad At-Tidjani Chérif radiyallahu taala anhu fa tabarakallahu eɗen kesɗi hina juurali men kame tarbiyaji men kame needi men e o mo ganduɗa woni ceerno men woni kilifa men hono mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Mouhammad At-Tidjani Chérif radiyallahu taala anhu Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam min calminima min juurima wa tabarakallahu assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe Médina Cheikh Al Khalifa caggal nde men calminali kanduɗe teddugal ma amen namdoma e ko fate oɗo ndeɗo deftere nde ganduɗa kañum jeeyi sababu kihiɗe hannde o caggal nde jannguɗa nde beele aɗa wawi haalanɗe amen so tawi aɗa yaade tihoɗo nde ganduɗa ɓe ginniri ɗum ko Imam Mahdi Al Muntazar alayhi salam woni tawaɗo dendagal tarikaji ɓurɗi sellude kame ɓurɗi teddude kame ɓurɗi wirnade ɗi meeɗa haalede ko tabarakallahu so tawi aɗa yaadi henere aɓen namdoma ha hannde holno mbawɗa ɗum famminirde ɓe ɓe ganduɗa nen jooɗi jonde Imam Al Mahdi Al Muntazar holno mbawɗa ɗum famminirde ɓe ɓe ganduɗa nen jooɗi gam fadde garagal Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam ya Al Khalifa amin namdima ɗum. bismillahi arrahmani irrahim barakatu qubul attabul kabir mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh caggal julɗo e Allah caggal yettude Allah julde e nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta ceerno mum ceerno meɗen mawlaye Cheikh Ahmad At-Tidjani Chérif radiallahu taala anhu eɗen dutto eɗen jetta ceerno meɗen mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh mo ganduɗa ko kanko ronti nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko kanko ronti Cheikhna Ahmad At-Tidjani Chérif radiallahu taala anhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe on calminama goto foof inde mum e yettode muɗum e ceerno men ceerno Souleymane ko namniɗa ko mbiyanmami ko eyi mbiɗa yaadi hen nde wonno mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh kanko woni gandu mirnidi noon kala tawaɗo ɗo hande so andi mirdide hunde e mirdide andira ɗum ko sababude gandal makko e jangde makko ɗum noon sukaɓe ɓeɗo kamɓe wiyeteɓe cercle de référence ɓe jooɗi ɓe gaddi deftere nde ganduɗa ko hollidde e settinde ko mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh kanko woni gandu tigui mirdidi nde wonno omo addi o haali o jangguini ko arani tawa o haali o jangguini ko ganduɗa koko ɓenni fof ko histoire uji ɗi ganduɗa so wona waliyaɓe Allah mawɓe ɓe ganduɗa woni hen ko menna mbawa haalde ɗum kono kanko ɗeɗon gande fofof o addi o jangguini ha laaɓi ha wiccer ko tentini hen woni holɗum woni sa ƴeewi dajjal oɗo hande omo addi e korke men rawane ndeya o addi dajjal mo ganduɗa guila jibinaka tawa hande jibina
ha dajjal mo ganduɗa ko o goto o wi woni gaño makko o ala gaño sowona on woni dajjal tabarakallah o addi o jangguinimo guila o jibinaka tawa ha ɗo jibina ha ɗo dajjal warate o jangguini dajjal kala ko yahata ɗum woni ko addi joni kadi o haltini o siftorini en tabarakallahu ɗum noon so wona ganduɗo mirdiɗi wawa andude ko fayi ɗum ɗon ko heddi ko sa ƴeewi mawɓe meɗen ɓeɗo waliyaɓe mawɓe ko wayno Cheikh Oumarul Foutiw ko wayno Alhaji Malik ko wayno Seigne Babacar kamɓe fof goto e mabɓe fof o adde mum gandal ngal ganduɗa hay goto meeɗa janggude ɗum hay goto meeɗa andude ɗum kamɓe goto fof o adde mum martaba mum tigui ɗo ƴoogi eɗo yari o adde mum kadi kala no wurɗino e asamanuji ala ganduɗo ɗum so wona an kanko ala jangguinɗo ɗum kadi so wona kanko ɗum woni gandu birdiɗo tigui kanko woni nafoore mere kanko woni fa tabarakallah sa ƴeewi seeremɓe men fof ko jangganno e qur'ana a ƴeewi kala nde ɓe gani e harfuji ɓe mbiya allahu alamu kanko allahu alamu ala e nder gandal makko kala ɗo yetti o firani en soko alif o fira soko lam o fira soko mim o fira wadde noon mawla e Seydou Mouhamed El Cheikh so wiyama ko gandu mirndidi ko kanko tigui woni gandu mirndidi ko heddi ko gayniranmi ko woni holɗum omo jogori dañde duuɓi capanɗe nayyi le 22 janvier fo tabarakallah ko nden woni dokkede o jogori rokkede woni hankkadi o daña hankkadi yamirore nde ganduɗa mo mbiyanoɗo imamul mahdi to seere men foof guinnimo kaali enen haalpular en eɗen jiiɗi Allah eɗen jiiɗi nuraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so imamul mahdi wiyama na ara yamirore mum seere men fof mbi o fadno ko yamirore noon kanko e hoore makko o haali ko 2022 le 29 janvier joni noon padden ko ha yamirore ara walla padɗon ha jiyon karamaji ne puɗɗon rewde hen haalpular meeɗa wadde noon nde wonno seerami men ɓe foof ɓe kaaɓi koye aada e bidaji pour yidde goto e men foof so nani ƴeewa gandal mum ƴeewa ruuhu mum ko addan ɗum wawa arde yaade e makko guila mission o fuɗɗaki wonda e yaaduɓe kono so wonti a faadi ha Makka naɓe gaari a faadi ha tubakoɓe gaari a faadi ha leyɗele fof gaari a ari a wiya aɗa yaadi hen so nden yonti gontata ko almudo kono a labbude a wawa wonde jaadiɗo ko yewti ko foof kettoɗen ɗum koɓe bindi e ndeɗo deftere l'imamul mahdi témoin oculaire de l'histoire sainte jangge ɗum kala hunde fof son jangi on gandat tigui rigui ne kay ko kanko woni tawaɗo hanki ko kanko woni tawaɗo hande ko kanko woni tawateɗo janggo nde wonno fof o haali haalaɓe ha inchallah ngare jaaden e makko guilay fuɗɗode mbasen rewde e bonnitoɓe wiyoɓe ala wona ni wiyoɓe ɓeɗon noon an ƴeew haqqille maɗa e gandal maɗa e ruuhu maɗa keɗoɗa ko haalata ko sa heeɗima anda tigui ko gongo haali te sa heeɗima a andi ko gongo haali a rewat hen haalpular meeɗa yaade caggal ɗum noon oɗo mission mo ganduɗa ko mission aduna ko mission universelle ko ɗo o fuɗɗortomo kono aduna o fof o laamotomo ɗum noon gaare jaaden e makko e oɗo mission assalamu aleykum wa rahmatullahi taala fa tabarakallahu alkhalifa a salminama no feewi a juurama wadde bandiraɓe fulɓe no wini deftere nde ko gandal deftere nde ko nafoore mere mbaɗen feere mbasen wonde caggal émission o garen ƴetten deftere nde janggende mbawen hutorade ɗum mbawen ɗum naftorade assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf suñu team Pulaar macha allah Khalifa Djiby Diaté ak Seydi Siley